wa rahmatullahi wa barakatuhu. Eyi damal ngal nan ɗon namdinoɓe o rewata ha yetto men nan ɗon wo tan 00221 77 906 14 81 so Wave so Orange Money so Free Money so Ria so Western Union so Monogram waɗa hen ar jungu ar wallu ar jungu ar wallu keɓen keɓorɗo men mbawen jokkude golle men ar jungu baldiren koye men ɗe golle ko golle men enen ndendiɗe hay goto wasa ɗawde hen hoore muɗum garen jingen garen ballen garen jingen garen ballen nan ɗon wattan 00221 gayna mbaɗa 117 906 14 81 so Wave so Orange Money so Free Money watta ko mbawɗa on saaha yetto en waɗe keese he wawa sodde kaɓorɗe biyaɗe ɗe eɗen gandi wifiji ɗi en jeeya ɗum courant en jeeya ɗum tampere ɗe eɗen jeeyi wadde sen ballani walloɓe en ene hawni pina subaka ndawa e dawima garta tawa aɗa fewnana ha feewi o wondayma ha lewru maaya garta e makko mbiyamo a jarama jokke golle min beltima a weltaki sinna a weltinno a weltinammo ɗum ɗo fotani fadde ha wiye gadde mbaɗe enen tan ponno andande koye men gadden mbaɗen tawen kalani en kaltani tawen kalani en kaltani yo Allah wallu en nande ko haalate ko e jabde e gollude ala paltaɗo hen hay goto ala suka ala mawɗo ala debbo ala gorko goto kala wiya bisimilla ma waɗa hen ko mbawɗa ko yetto Allah walla en keɓe kaɓata men mbawen jokkude golle men on kollama kaɓata kewɗe ko bonɗe ɗum noon min kaali heddi ko tan ko peeje tan min gollorto e yo Allah noon nande ko haalde ko musidɗo moon guiɗo moon saabu Allah yayali kawla Sénégal alhamdulillahi rabbil alamin e numéro nan ɗon onon namdinoɓe nan ɗon